nous annonce des élections, mais je vous le dis, il n'y aura pas d'élection. C'est le ministère de l'administration. Hiɓe holliti e woote, ko mi wi'ata on, woote waɗataa. Ko ngal jaagorgal halfinaangal fiyakuuji leydi woni e yuɓɓude ɗee woote wi'aaɗe. Jaagorgal halfinaangal généraljo mo o kandidaajo Mamadi Doumbouya fewjata fii mum. UFDG tawdetaake e ɗee woote, ko ɓadii e ko woɗɗi. E men wallitotaako hay kandidaajo gooto tawtuɓe ciwlande laamu ɗiɗaɓere nde Mamadi Doumbouya waɗi. Ɓiɓɓe Gine, ɓiɓɓe Gine hino maanditii han jooni warngo sukaaɓe fowɓe 60 e nder seppooji to Conakry. Watti ɗon mayde fowɓe e 134 ɓe anndaaka no maayir han jooni e o stade Nzérékoré. E mutugol yimɓe doolaaɓe wano Foniké Mengué, Billo Bah, Habib Marwan Camara, Sadou Nimagan. Tippude e ɗum, miɗo lanndi yimɓe UFDG ɓen fow e kala faalaaɗo demokarasi e nunɗal wota tawde e ɗee ɗayne. Compatriotes épris de démocratie et de justice, de ne pas s'associer à cette mascarade.